batterie majunove. Trois familles, mille problèmes. Serie, c'est la Réalisé. Trois familles, mille problèmes. Boni kotigal, boni endam. One combino dami, one combino dami. Hey, hey, one combino dami. Mbida, mi naulirtake. Oh, mi seretake. Tampere gili ari, oh oh. Tampere gili hoini kam. Fasira benanjala, oh oh. Ili, on depo. Ada urangurna musdam dergale. Ada tonye, ada yene, ada ude, ada fie. Dépasse the money. Tu vas où comme ça? Argent bara prak neb gal. Non. Tu cherches quoi même? Amina Diom. Amina Diom argent bara prak neb gal. Adam dara. Livreur Amina Mero. Mi mo woni kam livreur ma sa bara prak neb gal. Ana anda kam. Anda kam. Dégage, je dis merde. Min woni fess, anda fess. Mi mo woni kam fess merde. Ana fess fof. Non, mais c'est pas umo don tan gallo. Amina mo jaga dalla dama sono daw. Amina na sa nel gal Amina yartam bo wonga. Poular ana Amina. Way merde ana Amina. Wi Amina wat. Minte. Minte. Ala nata nel galajina samintani wala prokta nata nel galajina. Fatima an kam ko wona warta sabate. Mi wadi te ses kam wadran ses. Ana ala hakkile de. O suule to selen liggo liggey mun. Gara lu mun ar jettudo makko mo respect. Yes chinois ça Ah, là pas social. Tu penses que moi je te regarde pas? Faut parler avec ta livreur maudit là tu hakkile ma won jawmi an. Gardo foko histoire. Foftinam histoire galle faaru ni gondude mo wonda mon histoire. Gondude mo fo wonda histoire. Gondude mo fo wonda histoire. Histoire hamma uttide. Foftinam mi ma yes chinois. Livraison ma dani bena ya. E dégage dina ba wala wad. Oh ko mawdo kangade won. Et en faut wonda kanga social. Regarde moi sa vilaine tête là. Vilain là. Quitte devant moi ici. Moi je savais que c'est toi qui l'as envoyé. C'est toi qui manigage tout le sang ici à la maison là. Chinois là, tu penses que quoi? Que moi j'ai peur de toi. Moi j'ai pas peur de toi. Je te vois venir quand tu viens tu vas me trouver ici. Ni un bâton. Bien on livre tu t'as al me jedi on a livre du mon ko fallu du mon bâton non. Alors dans wara jomu ne retan bonne wara livre. Ay livre gor wonan. Ko yor gite mo tra jogal livre ni hein. Bien face mi anda ko lahar. So ngati mon taw on mi don bonne to nyalni fo bonne ni to. On ganda kam ko mi won doy galle. An fo kam wonam ga kala video pip. Ko bi yaɓɓade dow ma amma mami yaɓɓe dow ma mi heppanaanima an mbiɗa yeewma on yeesuma yeeso siniwa mbiya yimɓe kaka sorcière là t'as venu me trouver ici tu penses que moi j'ai peur de toi j'ai pas peur de toi de aljanna ça va Fatou? Ça va? Aɗon celli? A ñaatima de. Mbaɗɗon tan? Merci beaucoup. Irpaɗa? Ko jogi ɗo urgence joni tan kam jiɗi ligitoyde ma. Essence? Iyan essence a fatta hakka soɗa ñaama? Ɗum o haɗa faama rek ay matiére business woɗ ganduɗa sa torima ɗon hay ñamɗo talata. Ko jiɗɗa bottare defe hannde? ɗum min kala ko defɗon ne fewimi ga mbaɗɗon fof no fewimi eyi argay mi haalen ma ɗon wima koɗo ko ñalam walla balle ɗiɗi wonata koɗo min o mi natti wonde ɗo koɗo hannde noon komin naatare wañay kalan ko jiɗɗon mi defana moɗon esam aɗa jinmi joɗɗa gona à l'aise goppa mina yaha marché defanma ko jiɗɗa ɗum a haali koko kono gila garmi ko ñamde tan e lelde kadi min wañi koye ɓerde he mbaɗmi ɗum goppe ham tan hannde mi saggina mate noon mbiɗade ala ko mbawmi hen joni Amina ma ɓeydanma dépassé 25 nani eyi salamu moƴƴi wadde ñalade nani merci bisimilla ma noon galle ma eyi merci beaucoup
machallah so jakkuɗa ɗo koto oppude kadi aɗa ko ɓuri hen welde gorko so yeehi ha yiɗima amalama kadi ko an woni cuhule jagguɗo on machallah. T'inquiète pas o ɓoccitama juuɗam to nannumomi ɗo koye nder poche am he nannumomi. korsude ha tiiɗa kadi ɗum so ɓenni nena ñawla ardi hen less totta kam paño mi daago noon hooram mi yaha jeere mi dugga mi adda mi saggina. tata noon mi nannanimo e ɗum pañe moom ko min duggoyde jeeri andene non mi haalen ma noon on bange noon mi wallata min so mi wone waañ mi yiɗa dugganoo ham mi yiɗa baɗanoo ma haydara hay liiju mi yiɗa settanede an kam ɗaldam tan min e waañam arji hen totta kam mi yaha ñawli ummo yimmene yaha ummo ha yimmene yaha moƴƴi joni jehemtoto ayi totta kam. Bugay moko ya jeeɗe ɓanndu semoni wona mine ya jeeɗe Mike wiida problème kay totam ɗon mi yaha jawgam ko woni firgo ma machallah firgo maɗe mo ngandumi ko firgo ma sofani ko fettini machallah kono noon arani nana ñawla totam pañomi yaha jeere pañe ɗo pañe ala ɗo de ɗo ko horde won ɗo ko affaire cosaan won ɗo hen hay hordena yaha jeere tawi mbiɗa ko mi yahata kay aɗa wawi yaha joni aɗa ko jini hay wañum hoore mum luɓira ham ɗum koppa hade seeɗa luɓiram wañum probléme mimi yeehi wadden accuma eyi wadda boyere inchallah na ɓanndu semori yo tan sa semori makko jam ya jeeɗe ɗo taki mi ara mi ara joni boy hane joni afini ɗuma jew sawa arsel jam tan kay wan ko jeere ini hande ya jeeɗe hande ko mi nanata wande wara jeeɗe mbaɗe en mbayi yadude ni jeere mbaɗa hande tan won ko fusata Okay, ça fait l'occasion là, on donne votre mail. Comme ça, c'est dit. Bah, on va te présenter. Ah, machallah, on est déjà au calme, ouais. Ah, yodi, assalamu alaikum. Machallah, yodi. Amadou an ka an cohlunomi o dombonno fof min ɓurma sohlaaɓe temedere an do yeega jiimi ko arga arga en jiiɗa hi an kay Amadou ko ɗum mbarannoɗami guel heccenka ha joni nek min kay mbaranma min ballami Sofia arta e galle he min ko ɗum cohlu min Sofia tan woni probléme ma guel heccen min ma yiilo wallama Sofia wallam Amadou ko ɓuri ko won probléme nani ɗo jongoma nder galle he jongom ƴeewata jongoma ndeke ka gorgol mum Aminata e boni ɗo e nder galle he te Amadou joni yalti kañum e Fatimata ɓe jeehi marché han oto wattini ɗo han on wawi wadde fayida ono joguiɗo joom ngello cukalel moƴƴi laaɓide no han to yentini ɗo kanko am holko heeɓi sona bamoko ya res debbo ma jogoɗa sukaɓe ma mbiya ñammintaɓe ɗum to meeɗa yiide ɗum ko ɗum nde waɗi mi anda ko ese yewde makko de min de kam komi anda fof Amina de ko ɓiyam te kamɓe min ɗum mi meeɗa tinde ɗum
te kamɓe ɗiɗo no ɓe mbaduno ni an moom no jiiɗe mam ni mo Mariam moom aɗa laaɓi reedu min sa jabini kam kaaraya no feewi jodda e maɓɓe ɗum ɗo moom yoɗani hay seeɗa vraiment komi anda ko fof na Amina de ko ɓiyam bomi nodduma mi namdom min mi andi sino ko min waɗano ɗe gueɗe wallahi min waɗalo joom gallam hokkamo asibi tan o maayi tan minen ɗin fof min pofto i jew galle an ka kirowde ko haɗa ɗum irde Amadou wonko surkata ɗo te caɗele ɗe ɗo koɗe jogorɗe won probléme ɓurɗo maggal Touba mawɗo ɗum wona probléme hande woni ko probléme o woni Sofia si yahi tan adna boni te min gillam fof mbaɗmiɗi koye Sofia te Sofia ko neɗɗo moƴƴo debbo mo ganduɗa jiɗɗomi probléme o noon min mi jaɓi tigui min waɗima mais ɗum ɗo kalta kay kecci an ɗum bolle puuɗi ɗum koye wona haydara an kam Amadou mbaɗɗa an kam kane an Amadou wadde ƴewtidaki hande ɗo oɗo jonggom nin won so ari han wone nder o galle min go peeji ɗo wondu min lutodir ɗo leƴƴomi ɗo wokkana yomin calmodir min ɓoocodira ga walla fooɗami ga wona e raydemi wadde o yiyanima yiyanimi ko min yiiɗum mine kam mboɗo andi so tawi kam omo joguino jogade gueel mi yurmi gueel makko eyyi min de mi wiyano kadi minene kadi gorko mo kadi somo joguino gueel feere makko bonni somi arti tan min fof mi mbeɗa ko wardinde tan fais attention de horo won kam gueelo taw ko no nandi jikkuji ɓeyda tan ko welde la ilaha illallah ɓeyda tan ko safde mine makko rek somin potti face à face komin jogol waddude min kon parɗo de mi suuɗani en de Allah ken jam tan amin moƴƴi Allah ken tan jam ɗum woni probléme o ani kay si seedem ɗum mannama ɗum hoɗo min gandandir walla eko reƴƴi hakkude amen te aɗa yannami suusa ɗum haalan kam ɗum kam haɗani hayso jinne hooki kam kañum suusa ɗum lay e joni ɗum ko gonga kono ɗum garawani hande min jinnomi an e jeewo mballunmi Sofia arta junggam onon son jinggi Sofia ma Sofia artu watte ɗum hakkille mi jaɓi min tooñi Sofia mi jaɓi mi erreur o koye am mi jaɓi hay ƴeew totton Sofia loocol yo lappam mi jaɓi mballumi Sofia arta mballe kam Sofia arta il faut mballumi Sofia arta a faami mais wona meɗa adda probléme han kam haalan probléme uji goɗɗi annen o Amadou wona jiɗɗa wallede Sofia min noon haɗa andi ko cohlumi ko ganda oɗo probléme gonɗo e nder o galle ko hembo ɓuuri mawnude laabi sappo Amadou a majjani fatimata no wayi won debbo seytani no wayi won debbo bonɗo no wayi won debbo sokot no wayi won debbo kewɗo haala no wayi won debbo cuusɗo ɓernde mo ganduɗa ala ko riwat gorko ina wawi ƴettu neɗɗo tan tonga ha tiiɗ tega dow duɗa ɗum andi joni noon mbaɗa ɗo kosguel ma guel lowwodi ha wodaɗo jongomo leƴƴi ma ɗo gokkon haaldu andu ko adduɗamo andu ko kalduɗon koye mbeɗa moole Allah ko kattanɗa komi hattanani ɗum ayimi an kam bonnuma neɗɗo haalanma farat haɗɗum haalan sunna an ɗum wona probléme an woni probléme kalanmami ko an sa wawi an min jinmi ballami cohlumi ko an kam mbaɗa selli an Amadou an kay ko an namte mbaɗa selli an sa wi an hande sinno jong heno joom walla hoore ma nde moƴƴon ma a haalatno haala Sofia an wadde ka jejje an a soyre Sofia laabi tati an woni seede tawi ka jiɗɗon walla ballami mais min ɗum ko haala fitina kala mo woni fitina kala ka yiɗa haala ɗum neɗɗo fof ɗum heɓa mais joni min mi tuubani Sofia mi wi yon jaaf mi wi yon kam balla mais sa jogimi nde ɓernde a wallata kam de il faut jogoɗa ɓernde mo juulɗo moƴƴere mbawami wallude a faami gacca haal jonggom are galle ɗum wondi men min kaaliso yo yah min on probléme ƴeew jonggom en fasa en fof yo yah min cohlmi joom suudam arta e junggam ayi Amadou an fa lakara Amadou fa gaska Amadou an kay deke jani wallahi an deke wonande ƴeew mama sa haalde Sofia tan ma faam Sofia son kaldi ma faam wallahi son kaldi ma faam Sofia ala probléme
bara cohlu aran nan no waɗi ndiyam gulɗam Sofia hey suka ayi suka manawa mais jomiraɗo yonti noon kalden gonga noon saabu ɗum kam an teyi ɗum wallahi mami haalal gonga ki ngari gonki Sofia mi yiya nokki an noon teyi ɗum ala ko mbawmi hen noon par ce que komi maccuɗo ma tan kono noon kamɓen ma yiɗi noon faaminde kam gueɗel gotel pour mi wasa to mi wasa ɗo ɗum kam mi jaɓantama ɗum billahi e barke manggo ma ɓurɗami ko doole fof mi jaɓata ɗum sa yiɗi noon jaam hakkude men to kam boni pewna ɗo haɗɗum wawi sa welama aɗa andi ko mbatta koɗo an teyi ɗum an wela ɗum kaydi est-ce que ane ne boy woni disparaître mi hoolaki hen jour quoi est ce que mo wona jour bon de toute façon hay min sami hoolaki ɗum hen par ce que ƴewta ko toute la journée en certani hay gotol te hay si wona ɗum sah liya omo crime o waɗi hay goto suusa toon dardartu mbo wona amen ɓe ɓe cekkiɗen million fof nat ala cusɗo toon dardartu mbo wona amen kono donc yaltani hen ye est ce que mi watta amat convaincre o waɗa élimina boy o sinon ɗum so wani boy élimine ko waɗa amen torturé ko boy immoto quoi bon ah c'est ça hein bona hen ara sah peut être si yettima kalden hen jonde ala de auto maire o yaltat hande kikiɗe mi waɗi dupliqué keleji ɗi fof joni minen heddi hen wajo noddi kam o wi ko cohluɗo auto hande wadde ko minen heddi hen on paami onon mbino kon cohluɗo million-ŋaji mi lijjiti ɗum moƴƴi inchallah joni jiyaani ngandumi aduna de wona jenne ko noon foso bim ko kewi ye amadou amadou de guel pin mi okkanimi jam okkani min juppirimi kodda argay Sofia goram ɗe balɗe fof hakkille o ko hibbite Sofia onon miiji hefte Sofia onon miiji dañde Sofia onon ko guiri cettunen Sofia guinden Sofia ɓen hunde ko deeji to wonno sa yimo a yiɗa mum ceŋtene Sofia ceŋono leydi ono Sofia amadou ne miiji artude Sofia ne arta e makko ono miije ɗum sa wota haaldirno mo jomata ala no wawi rewtede artude awa jooɗa mbiya Sofia kam miiji Sofia luttude makko taw ko ɗum taga mo hankino ko ɗum woni neɗɗo ne warma ha par ala jeunesse ma to sete Sofia on fiya ɗum ha mayde rondi ɗum sikano Sofia ma fin suba luttude makko kanko woni holi on sa wayi taw ko ɗum godduɗon e makko ala ya waɗa patariya jaran ka tampina wona sa wayi noon jalta e hoore ma jalti koyɗe ma jalta e jungo ma haajuma ala hen he fanmata Amadou so noddi kam noon ala sago mi notoyo ɗum saabu Amadou haaji moye haajam fof kay jeeyi mi yahatta Amadou de mi notoyoto ɗum a paama ɗum kam ganda ɗum mbaɗa ɗum hakkille ma kadi ɗum a tampini hoore ma saabu Sofia wona ko luttude e moon Sofia hay coñto ɗum koye nder télé affaire coppe jeyna o mi yejjitino ɗum boyo o mayani on paami te boyo so mayani o haalat o fota haalde e jeyna aussi hein nan wangaɓo jeyna yana wadde an onon jooɗi an kala ngol yimɓe ɓe kaala haala worɓe rek cukkaɗe haala rewɓe mais haalat haala worɓe an mandi hadde ma uddit kutol ma aka neɗɗo haalata ko ganda ko haalata mais kon jurto ko jaɓi an eyi mboɗa heppino joni noon Amadou cohlu tasi ari jam kalda mum de min jogino probléme goto te min andi kersuɗoma so yi nodduɗen yewtere kay ko yedde jam Sofia e fini moɗum ni a wayri nande jeknaɓe ala mi wayrani ɓe hanki tan mi yiiɓe mbaɗa heɓe cilli machallah alhamdulillah Sofia noddirmami ko jam ɓolo e jokkere en ɗam mi yiɗa hande en jewtu
Sofia ka korko moƴƴo ka korko ne'iiɗo gila natɗa e galle o hay gooto yiiranema ɗo geɗe ɗe peewani min jettimo e ɗum no feewi te caɗele ɗe gonatnoɗe ɗo e galle o fof wallahi min mbeɗa andi Allah no andi hoddeɓe ene gandi wona an Sofia fof ko Amadou noon ko yahatno ko ina tartarno ko yahatno ko ina sorto ha Allah waɗi humani toon debbo Sofia aɗa andi eɗen gandi so lingu yii wande nder ndiyam wi hayyoye mu dañi bottari so moƴi so renake kañum jogori wottoyede ko Poular wi noon Amadou noon hande ko waɗatno ko fof Allah waɗi o ruttimo hoore mum waajima hoore mum mimsi ko waɗatno ko hande ala ko cohluɗen galle o sono jaam ala ko cohluɗen sono ya rutto e nder suudu mahe jooɗoɗa no jooɗoɗenɗa muñira no muñironɗa Amar jeyna fof mi haalda mum enen fof he en gandi hay ndiga humpani ɗum a probléme man a waaji o kon donc fof mi haalde mum par ce que fotani haal ɗum woppu min waɗ ɗum feere Gilles ɗum ko probléme am min mami lijjitan ɗum hooram an ɗum ɓuranma eyyi jehen équipe Amadou noon ko yahno ko fof ha okka toon debbo ha humani toon walla ha eti toon wat jawka wallahi ko hakke ne wama yiɗ ene wama horsin ene wayi Aliya yaltu galle o ko ɗum tagi yaltini hen ɓerde mum ha laaɓi tos weddima ɗum ladde kaw Bouket minani ko kalɗa ko nde wonno min ɗo e gallo ko an woni ɗo kilifam a fotani haalde konngol mi fawta hen hunde kono dewgal ngal wona min itti ɗum ko islam itti ɗum he ko ala seede wawa itte dewgalam ittaki hande ittaki jangga Amadou wat jam he homoni seede wondem seere Sofia ɗum kam sa haali ɗum wodani mi seeraka hande mi seeraka jangga a faami ko Bukari haala kam mbeɗen naata nder so gongol ari jewten hen Sofia fatse aymi hen mi haaldani pour yo mettum walla hoɗon mbawi continue yewtere mon min ko laɓɓinde tan garnomi ha ko jaam tan de wallahi jaam tan cohlu an humaluma kalɗa ko an garɗa fewnude walla garɗa bonnude an mi human mi haalnani Sofia mbeɗa suuɗa eɗen jiilo jaam gara ha ɗum haalan wondi komi kuman Amadou wallam Amadou bone o fof ko an Amadou hon jaharata kumana debbo haalna joom suudu ma mais ɗum gañnomi o probléme gañnomi mais an kam an ne ndehlirta probléme joni ko probléme on dogatnoɗa addaɗa nemba noon i kono an kay ɓayri jaam addunma kay mataw wonani poɗɗa waɗ kam an hunde ina wawi safrede dowɗo haalaka Amadou an est ce que ka neɗɗo an non haɗani mbaɗen joni mi yiyani mi haalan Abdourahmane mi haalan Jeewo onon fof jingon Sofia jaggon hen Sofia yeehi bone waɗa de Amadou il faut jaggon hen min no jiirumami ni joni ko yimɓe kaali jaam tan ubbita bon probléme mi fon bone ubbimi ɗum min kay mbimi ko jingon jaggon hen Sofia jooɗo e galle ɗum mbimi kay kono an kam kalditani vraiment manque fewde a faami ko accumi yiyata Abdourahmane ko ɗum jiiɗa ɗum jiimi kay moƴƴi wiyama ni tan mawnen hoore wi ala fof mbawɗen ɗo seesi
jeew yaafde yaafɗa nani min jeew ngari Sofia nani ya Amadou mbar wona he ala Amadou ƴeew ko yewti ko kam sa miijima ɗum a yurmitaki men wallata ka ƴeew alay sago noon miijeɗa neɗɗo fof en juuma alay sago miijeɗa komi neɗɗere tan mais Sofia jeeyi hoto paami hoto addanam fayi han on poti kam yurmeede aɗa jahen mballaɓe Sofia aɗa jahen mballaɓe moƴƴi mi nanimo ma d' accord yawnaɗa nani Amadou en ngala kalɗen mina ma accam tranquillement ina wawi wonde walla wawa han ok ay fasade ɗum so jigimo mi anda kosam yummakko ne weeli ko haɗata jigdemo kanko koye duwaw jinnaɗo wondi ƴew tan Amadou ƴew so gonmi ɗo ɓandam ɗo fof mooƴi so gonmi ɗo komi jurmiɗomo ni yurmini an yurmoto o mata anda o ko bandi ko gangster mawɗo ko chef de bandiji o jurmoɗɗa wondi ko wona ɗum Amadou kañum wayano ni ƴew Amadou ndeno e Amadou joni Amadou nden haalata ƴew hay sona ñahlitno pourtant o jalata alle makko nehade o haalata yurminide mbimami o yiyani hay batte taw o boneji mo waɗatde koye makko tan artata te o sinon toppirno debbo makko wona wutte wona paɗe wona kaalis wona kange ko beddo yahata laawol omo hokkoya janam de ɗum tagi musiba makko jibte makko arte makko te kala mo accani hoynude debbo ma Allah hoynu ɗum ko ɗum yahare makko ɗo te mi haalani ɗum ni jokkiri hen bottare men ndi en tarti yurmini min de fasa jam fimumi nawi kaalisam te min alay saga mi ruttito eko jeynomi ko mi fotani joɗorade ni tan mi wara ɓandam alay saga mi tinno mi darto mi fewnito gurdamam wonko mbinoɗami wonko mbinoɗami wonko mbinoɗami mbiɗa mi nawlirtake mi seretake tampere gilli ari tampere gilli hoyni kam fasiraɓe nan jala on debbo aɗa wura gurdam musɗam nder galle aɗa toñe aɗa yenne aɗa huɗe aɗa fiye dépasse timani eɗo sukaɓe seraɓe gonno kono dole gili serniɓe woto waɗam ni piɗɗiɗam woto waɗam ni ɓingel nena waɗam ni ñiri mballi gitene sini ñamde ñiri mballi gitene sini ñamde wona jolli kala muɗe a waɗi komi sikkano gili jurodiren muñodiren ko digal wala
wata buyere jabetake fudo wada samme